Ko soynotonoo kay so saami foti ko hocceede. Ceerno Malick Sow ari banndiraaɓe kuutoroɗe. Ceerno Malick Sow, joom ganndal toowngal, joom ganndal timmungal, cellungal e fannuuji ceertuɗi. So tawii yiɗde ma woni ko ɗanngal caggal leydi, mbiimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum. Aan cattiraaɗo dewgal, ɓiɗɗo walla ni ka commerçant, aɗa yiɗi njeeygu ma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow. Aɗa wondi e dabre, kunuɗe, gorko ladde walla ni geɗe ma fof ina catti, mbiimi yaɓɓu koyɗe ma haa toon to Ceerno Malick Sow. Aan banndiraaɗo jiɗɗo jokkondirde e Ceerno Malick Sow, hono mbaɗta? Waɗ composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaaw jaabaaɗo. Nimsa gilli, nimsa gilli, jarabi moƴƴaani. Jam fa gilli koyne muusi. Mi yiɗaa ma, njiɗmi ko jawdi ma. Aan yummiraaɗo, ar waajo ɓesngu ma, ko nafoyta ɗumen janngo. Ko woni laal fof ko ma juuɗe njiitu. Jam fa gilli, jam fa gilli koy welaani. Sa ummiima wuro ma naate ladde, toppita juma, toppitoɗa jaŋde ma, sabu jawdi aduna jaraani ɗum. Duniya o, duniya. Nimsa gilli jarabi moƴƴaani. Nimsa gilli jarabi moƴƴaani. Nimsa gilli jarabi moƴƴaani. Jam fa gilli, jam fa gilli koy welaani. Nimsa ye, nimsa gilli jarabi koy moƴƴaani. A artiri? Alhamdulillah. La prochaine fois, mami naw mbo galle neenam. Sa sohli ɓinngel ma, tawoy ɗum galle neenam. Alaa ko mbaɗta. E oto fonto mi waay. Ay, mi wonaa giƴa. Ɓiyam ko min jibini. Tu prends tes responsabilités, mi acca mo ɗo. Sa waawaa, tottam ɓiyam. Mais quant à amen, ara galle yumma, là, je ne le fais pas. A faami ko jiɗmi haalande mo ko? Aɗen en ngondi haa en ceeri. Won ka annda e am, won ka so a yiɗi am. Non, c'est pas la peine de répéter ça. Kuɗaani ko e am ñan pindinɗaa ɗum. Kuɗaani ko e am ñan pindinɗaa ɗum. Ummu. Won facette mba so a yiɗi am haa hannde. Ummu, no foti laabi noddu ma. Mbimi ko ɓiyam aɗa waawi nanngude. Nannga sa waawaa, min woni baaba makko, mbeɗa waawi nanngude ɓiyam. Sa woni Un point, c'est tout. Sa woni responsable, mi accidete ɓiy. A wonaa responsable. Ah bon? A timmaani responsable. Mbimi, mi haɗaani ɓiy. Tawoy mbo galle neenam. Sa joginoom fulle fayida, gorko hono ma jogotaako, ngara addaago ɗo e nder galle ma. Waay, min mi wonɗaa ko ɗum, c'est pas mon problème. Ɗo tant que ɓiyam no ɗo mi arata e galle o. A waawaa haɗde mi arata ɗo, walla totaa kam ɓiyam mi nawa. Parce que a alaa fullu. Mi rewta e caggal gorko goɗɗo. Mi rewi e caggal ɓurɗom. Donc noon njiɗmi ngaccaa kam tout tranquille. Mi aan sa wayino poɗɗa waɗde, waade aan wiyata, nde aan a ummotaako gallam. Aan tu n'es pas sérieuse. Jiiɗo ma e comportement sikka ka neɗɗo, mais a wonaa neɗɗo. De toute façon, je ne suis pas là pour de mbeɗa haala, aɗa mbaɗa échange. Aɗa anndi ko woni haala ka. Ɓiyam, aɗa nannga ko enen ndendi. C'est bon. Sa nanngaani mi ƴetta ɓiyam, mi nawa ɗum galle, tawa wonta yiide mo. Ila yawmi din. Hunuko ɓuloowo, haalta e hari jam. Ça, c'est pas mon problème de. De toute façon, min ko kaalnoomi ko mi haali. Aɗa nannga, nannga, sa nanngaani mi nawa ko min jeyi. Parce que ko mi jogii galle ma. Maaleykum salam. Monsieur Gaye. Oui, ça va. Mbaɗɗa aɗa selli? Mawɗum, oui, ça va. Mbaɗɗa e tampere? Oui, ça va. Jam ɓolo won? Machallah. Njaafoɗaa noon. Mboɗo mi nana ko kaalton ko fof. Mais c'est pas comme ça qu'on règle les choses. Ɗum ko goo. Dido Bello, ɗo ko gallam. Et je veux pas ce genre de choses Mi yiɗaa ko wayi nii e nder gallam. Mboɗo respecte ma, wadde respecte am. E njiɗmi ko njalta gallam, s'il te plaît. Mon frère, c'est réciproque. Aɗa waɗi mi respecté, mais je t'ai toujours respecté. Ɗo ko ɓiyam woni ɗo. Ɗo ko ɓiyam woni ɗo. Saɗa haala, kaaldata ko e joom suudu ma, mais pas moi. Et puis ko mbiɗa ko, gummiɗo e galle fof fayi koye galle am. A faami? Mais so mi yalti ɗo kadi paami koye galle. Mais n'oublie pas que tant que ma fille est là, je vais venir. Là, tu te trompes. Ok. Ko ɓinngel ma woni ɗo, kono ko debbo am woni ɗo. Won ko ƴeewannoomi noon, mboɗo woppa aɗa ara, aɗa yalta, aɗa yaha, aɗa ara. Mais au moins, so haalni ma mo konngol, respecta konngol ngol. A nan no mbirumaami ni? Respecte konngol ngol. Mi yiɗaa eɗen njetti ɗo, ɗo henna. Te njaafoɗaa kam, mi yiɗaa haala ka juuta. Ƴeew, sagat in ñaaƴa taw hoore mum ko moƴƴde. O alaa ko kalduɗaa e makko, yo yah. Sabi Allah. Laisse tomber. Wot muusno. Non, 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 yo yah. Laisse tomber. S'il te plaît, monsieur. D'accord, frère. Mais dis-toi que aussi tamit min mbiɗa jogii galle. Oto yejjit kadi ɓiyam woni e nder galle. Donc, tant qu'elle est là, je vais partir, mais je vais revenir, inchallah. Holla men numéro hoƴƴuɗo ma. Ɗum ɗo fof ko an waɗi. Non, j'aime pas ça. J'aime pas ta réaction. Mi wiima oɗo. Mi yiɗaa réaction ma. Oto tawtume, mi wiima oto tawtume e nder jeu ma. Aɗen ɗum woni faandaare makko. Mais a tawtimo heen. Faandaare makko ya sek yo ar o bonno hakkunde men. Min o waawaa seknude mi, ko aan kaaldanmi. Hoddiiɓe men nana men. Et puis ko subaka law. Ya fonta wattude, inchallah. Mi yiɗaa mo dillina. Oto tawtuma e ɗum taw ko wayni. Inchallah. Gilli, nimso gilli, nimso gilli, jarabi moƴƴaani. Nimso gilli, nimso gilli. Bas, sonna wadda e suka, on kam beba e cakani. A yiyata ɗum hay nokku, ko jahoowo tan o jottaako. Sonnam ɗo warga e suukara. Tis. Ah! Bar, non, non, Bas. Min, ko mi jaaɗo haa affaire o waɗi mi dépassé. Mi Bas. Ha? Tu sais? Barki Rasul. Ɓerndam ne woy kono galas waɗa heen. Ɓerndam ne no ɓuuɓi. Wona welti. Non, mi diwi ɗon. Ah, barki Rasul. Mbiɗa ko. An ndeke tu es un monstre. An kay sa fawanama scénario a fusat ɗum. Ko jiɗɗa ɗum ɓuri heen famɗude. Fusi ɗum. Aɗa ko waɗata mi. Kanko waɗata kam violé. Ceerno Buy. Non, Basa fusi wuro. Ɓerndam nde no ɓuuɓi tellement. Barke Rasulullah. Mais nak, Jeynaba, ɓe no ngabbumi nde dow. Alaa ko hedde yam. Ayyo, haydara. Alaa ko hedde yam, mbima. Aduna ko njiiɗa fof ko peeje. Ƴeew, jooni kaalis liggataake de. Koko lijjitte. Koye ma ngommi ɗum. An tagi ngommi ɗum. Mais nak, Jeynaba, illa affaire o no hulɓini kam seeɗa noon de. Hulɓinde. Ƴeew min, ɓerndam nde ɓuuɓ tellement. Enen njananmi ɗoon de, mbeɗa wiya, sa wari mawɗam. Ƴeew nden noon. Seeɗa mi jala. Hol nehɗo ma an? Hol nehɗo ma? Mi tala. Tan ma. Capatel Saydu Bay ko. O funtanimo de. O funtanimo de. Wiyam mbeɗa na waya. Aɗa anndi min ko hay kam heen. Mi memani mo ɗon, mi fonna memde mo scénario o, ko noon fonno wonde. Parce que Rek noon, oɗo wona pointure ma boy. Mais moƴƴi, pointure moƴƴo on. E o, kuddum mag mo yengal dekin. Waɗa nanta ɗum. Wona pointure, heɗo mi noon. Ɗo noon. Ala accu amul bayi. Mbima koye ma heddi, ko jiɗɗa fof yo won jam. Jamma. Ala. Mo mi nelde 2 millions. 2 millions. Hannde jamma. Hannde jamma. A wonti galo. Wonti galo. Basal, a fetti basal. Kay, sa wayi. Ko an jilotonoomi. Ko mbimami fof. Eyi. Validé. Mbima, mbiɗen caggal ma. Ko kaalisam tan jogii. Mbiɗen caggal ma. Gasi. An yo ɓernde ma ɓuuɓ, no wayi ko an addi kam ɗo e galle o ni. Bas. An addi kam ɗo e galle o. Heɗo mi. Mi watti waɗde konte Ba Ablaye so welama kanko e galle makko dégage. Voilà. Heɗo mi. Sabu nde jawdi duniya, dañal ñiɓaaki basal baraaki. Mi waɗi tayle live am noon. Yo debbo. Mais haydara, 5 millions e ñalawma gooto. Ya ɓorno culotte ngara jalta. Ah, ɗum watta kalaate. Parce que Nimsa gili, jarbi moƴƴani. Nimsa gili, nimsa gili, nimsa gili, jarbi moƴƴani. Ya, an mo sikkata ɗum. An ko so wiyama code tan, an kadi a fuuyata. Ha? An mi waɗnima wersinima 1 million e compte ma. Ha? Nduɗo lewru kadi nana maayi, ko mi dartinomo 1 million. Holko jiɗɗa bo ɗum kadi? Baaba, baaba, min mi haalani haalis. Ah. Kono tan mi waɗi haalis ha heewi, lewru nduɗo jawtu a waɗi kam envoyé 1 million. Goɗɗo mi memani ɗum tawa. Baaba, min mi haalani haal haalis. Jinno min jewtiden. Ko faate e galle o hakkunde nenam e ma. Nenam. Baaba. Ko woni? Haal, ko kalta? Min e nenam, min jewti, min jewti hakkunde debbo e debbo. O wi an o yiɗi yewtude ma, mais a jaɓani mo heɗade. Ummo dow. Mbimi ummo dow. Baaba. Mbimi, nowtami. Ko an min kalta haala nene maɗa. Ummo dow mbimi, hoto haltanam kan haala. A fatta rewɗo mbimi, mi sohlani, rewɗo. Ko nenam kalantuma. Mboɗo horsinma no feewi, kono rewɗo mbimi, nan. Mi yiɗa noon kono mursma, kono rewɗo. Yalta. Yaltu kay bo, ɗum mbimami. A fattani haala ma. Mi sohlani rewɗo. Mboɗo horsinma, kono rewɗo, hoto haalnam haala nene ma. Fokkit. Fokkit. Baaba, miɗen yahde. Fokkit mbimi. Haaltanam haala nene ma. Fokkit mbimi. Mi yaha. Ko woni mi yaha? Fokkit mbimi, mbiya mi yaha. Jafakili, jafakili koye welani. Bisimilla ma. Mi weltima e ko jiimami ko. Bisimilla ma e galle he. Bisimilla ma e famille he. A are famille moƴƴo, famille jaɓɓotoɓe, famille jaaƴo, famille jiidaɗo jiidigal jaayngal. Famille noon ko yaaji e ko jiida ko fof. Ginniraɗo hen ɓiɗɗo jeeyama e famille he. Desaɗo hen jeeyama e famille he. Desanaɗo hen kadi jeeyama e famille he. Ɗum noon an hande a jeeyama e famille he. Bisimilla ma yaay. Ndeysaan ba. Mi weltima ko jiimami ɗo ko. Nene aɗa andi sikki ala. Mamadou ɓooyi haalande mi haala ma. Kadi mi ɓooyi nande ka neɗɗo moƴƴo. Hande mi confirme ɗum. Kadi aɗa andi, machallah, mi tawani ɗo ko soofi, firti ka soofani. Mamoudou ene wawno wiide ma ene yiɗi kam cofna ɗum ha soofa, kono a sofnani ɗum. Nde Mamoudou ari wi ma ene yiɗi mi, mbiɗa Mamoudou ko yiɗi fof ko ɗum jiɗɗa. Mi weltima noon no feewi. Alhamdulillah. Merci kadi ka moƴƴo. Min ɓuri weltade ɓinguel am, no jiirmami ni mboɗo yiɗi ni ni. Mboɗo yiɗi cukagu ngu wona liɗɗi ñolɗe basalle kecce, ni no weli kam. Ni no weli kam e cukalel. Kadi ko kalɗa ko de, hakkillam yeedi. Nde wonno yonto hande. Ko kalanmami hen ko fof, ma wat ko pamɗa hen. Won yahoɓe yurnoyade, won yahoɓe humpitoyade. Kono won yahoɓe yiiloyade kalis. Fof ene hen. Kono an ko nan meɗa haali ko, an a wona ɓen. An garɗa ko joɗade. Garɗa ko yiilade ɗo ɓesgu ma joɗoɗa. No joɗirimi ɗo ha ɗum ɗo fof tawimi ɗo ni. Bisimilla ma noon nenam. Mi weltima no feewi. Anne kadi a sofnani ka moƴƴo. Kadi ɗum ɗon fof yo Allah dandu en heen. Amin. Inchallah. Bisimilla ma. Mba, mbeɗem caggal. Mboɗo welte garal ma noon. Bisimilla maɗa. Mbeɗem caggal Allah noon. Caggal mon. Ko mbiɗa fof ko ɗum. Inchallah. Holko jannginami kadi? Mon waɗi heen ko mbawmi ko. Kala ko mi faamaani, mam ar hedde ma mi namdo ma. On watte. Ngaccumi ko nenam, towtumi nenam. A jaaraama. Bisimilla ma ɓingelam. Bisimilla ma e galle he. Bisimilla ma ɗe garal maɗa. Bisimilla ma. Ɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wona haa ɓe giɗo maɗa ngobba wonta nimsa. Ay, min mbeɗa jigi jam suudam, kon bonam de wo pani mo deƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. Hey, tu pensais que tu es plus intelligente que moi? Tu es tombée dans ton propre piège. J'ai adoré la nuit que j'ai passée avec toi. Hein? Sache que j'ai des preuves irréfutables contre toi. N'oublie pas que je suis pas n'importe qui dans ce pays. Au cas où tu tenteras quoi que ce soit contre moi. O annda hoore makko. O, mi sikko hejjitat ko kanko woni autorité o. Toi, tu n'as rien à perdre. Aɗa anndi ko mi haalanta ma? O, an foti mo waɗde menacé. Kanko foti wonde so waalima o ɗantako. Jaabu mo message, wiyamo, si tu tentes, si a ala confiance e am, hakkunde meɗen gasi, wata noddam, sa noddidi kam téléphone goɗɗo mi nottako ma. So dañani confiance e ma ko battamo, wimo noon. Mi suusa de, kanko Eyyi, omo jogii heɗo, pouvoir. Heɗo mi haalama. Windumo message o. Wiyamo so dañani confiance e ma, a woppimo yo woppe. An ko mi janngi, an dal si en lelima conseil ji ko mi hokkatama stratégie ji fof ala ko famɗa hen. O kanko an foti mo waɗde menacé. C'est un autorité. An foti mo waɗde menacé. Windumo message, waɗamo menacé. Wiyamo, an, tu n'as rien à perdre. Hakkunde moɗon, si o ala hen confiance, yo gas. So noddima a notta. So windima a jabata. So noddima numéro goɗɗo a notta. A nani de? An foti mo waɗde menacé. Mi waɗi message mi ƴeewa. Mais après, ne suuso tini ɗum nak, waran kam de. Suusa tini ɗum de. Ne suufa Allah walla ko malaika walla ko kanko woni Ajara? Kanko hoɗum haaju makko e téléphone ma? An kay wimo aɗa e laawol he tan, aɗa e dil he. Wimo aɗa hen, jarani aɗa, ay neɗɗo, woodata ko moftanɗa hoore ma. Ko jarta o tina hen? Mi tinan, par ce que gila ñanden ha joni mi tottani mo rendre compte. Ñande fof o namdoto. Wi o waran kam. O wawi wiide sah yomi yaltu gallam dañi problème. Wi sah mi maaya. Aywa, yalta galle. Aɗa anda enen ko gonduɗen e nini su, wanda ko Chacha, Chouchou. Ko arrangement makko. A anda ɗum, koye dow men o wuuri. Mi anda ko kulirɗamo. An, ya, an dal, an, an. Joni o noddata député o, sikko o noddata mo, omo namdo. O anda histoire o, o anda problème. Hono o noddirta député? An kay deƴ tan. Ko poɗɗa wadde ko, ko woni mbaɗa menacé député o. Il faut que o arta e ma, o heɓa confiance e ma, deal o continue. Ko ɗum woni hen. Hi, woto wat calculé nene Chou. A nani de? Message wat, mi winda message. Acca, wat mo, windu, windu, wat mo message. Kala ko a famani hen, mi janngani wawi, mi wawi ma wallude. Te en plus, o wi omo jogii preuve aji. Joni vidéo ji ɗi ko wayi noon. Ɗum fof ko kecce, wona gonga. Mi waɗi erreur de. Mima wona gonga, windu. Nimsete, mimi nimsete, mimi nimsete. Ça va bien? Et comment tu trouves notre pays? Hein? Le Sénégal est tellement beau. Et puis, il y a ce qu'on appelle le teranga sénégalais. Rose, voilà. C'est signé. Beaucoup. Absa, comment tu trouves notre pays? Bien beau, c'est très beau. Tranquille. Oui. Merci beaucoup. En tout cas, on a étudié votre proposition. Tu sais, Max Global Service, on n'a jamais fait des trucs comme le commerce du genre denrées alimentaires ou bien du genre. On travaille dans le domaine de l'immobilier. On n'a jamais essayé quand même, des trucs comme des denrées alimentaires et tout. Mais quand même, votre proposition nous a plu et on a dit que pourquoi pas se lancer et essayer de voir aussi. Mais quand même, il y a des critères, comme le nom du café. Peut-être on va chercher un nom pulaar. C'est vrai, il y en a beaucoup de sociétés, hein. Il y en a beaucoup ici au Sénégal, sociétés qui travaillent là-dessus. Mais quand même, notre vision nous amène au niveau de Fouta pour essayer de voir, parce que là-bas, il y a la communauté Halpulaar. Et c'est ça qui nous pousse même à essayer de voir comment collaborer avec vous. Et voilà. D'accord. Mais faut essayer parce qu'en Côte d'Ivoire, ça marche là-bas. Pourquoi pas aussi essayer ça ici au Sénégal, en Fouta. Là, c'est à toi de voir. C'est à vous de voir, pardon. Je vais t'écouter. Donc après, tu me reviens. Ok, pas de souci. Nous, quand même, de notre côté, on s'est dit que même c'est Rose, même Rose. Oui. Voici Absa. Madame, comment tu vas? Ça va très bien. J'espère que ça va. On a beaucoup parlé de toi. Oui. Elle est mignonne. Merci. Je t'avais dit, on en a parlé, le contrat que je t'avais montré là, et leur proposition pour qu'on travaille dans le domaine du café et tout. J'avais eu peur, hein, c'est elle qui me rassure, hein. C'est elle qui gère tout parce que moi, je suis pas là d'habitude. Et voici, c'est elle que je t'avais parlé la fois passée, qu'elle veut qu'on collabore avec lui sur le domaine du café. Et nous, on n'en a jamais fait. Et aussi, on s'est dit que pourquoi pas se lancer. Qu'est-ce que t'en penses? Ça, je t'avais dit ça, et t'étais bien mal partie. Elle aussi, elle est partante, hein. Oui. Donc, je viens de retrouver notre collaboratrice. Ah, c'est ça. Elle est très jolie. Attention, hein, Sénégal. Les Sénégalais, si tu te vois, ils vont te prendre, hein. Ah bon? Ouais. T'as un garde quoi? Non. Mais t'inquiète, je t'inquiète. Il n'y a pas de souci. D'accord, pour revenir à nos sujets, bah, on a étudié le projet. J'ai dû faire beaucoup de recherches sur ça et je pense que c'est une proposition exceptionnelle, comme on peut le voir, tu vois. Donc, j'aimerais bien qu'on essaye pour voir, parce que là, je suis en train d'étudier sur ça, pour voir les plannings du genre truc, comment on va démarrer le projet du genre truc. Ouais. Elle est excellente dans ce domaine. C'est elle qui me rassure, hein. Elle est excellente dans ce domaine. En tout cas, on va essayer. Et j'espère qu'on va réussir aussi. Inch'Allah. Mais on va sortir pour aller manger quelque part. Je vais pas durer. D'accord. Je vais sortir avec elle pour aller quelque part manger et discuter encore plus, quoi. D'accord. Prends soin bien d'elle. Ah oui. T'as intérêt. Bien sûr. Allez, on y va. Nimso gili jarabi moƴƴani. Amadou mawno. Naam. Amadou, mbaɗa mbaɗa ni? Ko hemma haa jooɗo e laawol, Amadou? Wona aɗa jogii ko mbaɗta? Ya haaju ma ɓuri. Amadou, no mbaɗa ni hakkunde nene welani hay seeɗa. Mon frère, hoto yejjit nene ko jiknaɗo men. Comportement mo mbaɗɗa ni e makko ni hannde welanimi hay seeɗa, mon frère. Mimi, sino ko sago yitere wayata. Kadi baako ɗo rewi e ngurdam mum ɗo. Hannde hannde tan koye melam, hannde mettude. Nde tawno ko mettino ko fof ɓenni ɗum. Ala fof gasɗe. Ɗi o waɗanaka e bolol makko. Kono haɗani mo ɓennude. Holno foti añɓe babam jogi? Taw koye nder koreji ɗi. Kono so tawino wonde o tiiɗano, hande o yettata ko ɗo yettiɗo. So tawi ɗum ɗo heptima o, nden añɓe dañat sagoji mumen. Wadde noon, so hunde nde ɗo kewi e nder galle he, alay sago musami, alay sago mettami. Sabu baaba waɗani ɗum mérité. Mon frère, quel que soit alpha, en wawi wonde fof, kala ko wawi kewde fof, comportement mo joguiɗa o hande ko min foti ɗum jogade. Min miñiragel ma dewel ngel. Ka debbo tan, won ko heewi a anda. Ma debbo tinata haydara e ɓandu mum. Kono ko musata gorko ko. Frère. Ɗe gacce keƴanimi. Frère. Frère. Jinmi ko chance. Ƴeew tan no mbaɗa. Min nde ngarmi nde ha jippi mi jiimi aɗa jooɗi ɗo e lawol ngol, min hul. Par ce que a meeɗani waade. Min ferata mo ngandumi mo. Eni joni, ça fait deux. Jikkuma o sansi, frère. Sansi. Wona gacce keƴani e dimo. Mi ronki andude mbele ko dow ngonmi walla ko les ngonmi. Hande ƴeew baaba ne wayni. Bono yoni tan kay oɗo rafi tindi ɗum. Kono so waddi hen ɗeɗo mette, oɗo fayi. Te eɗen gandi si en mbasi baaba, ene wayno en mbasi gurdam. Nde tawno ko kanko woni fof fof men. Frère, accu ko kalata ko daña baraji. Te jinmi ko an e maire o, no mbaɗon ni, guitton ɗum. Nena ko jiknaɗo frère, accu ko mbatta ko, mais accu mbatta ko. Ma woy, so woyi tan mi woya. So mi wartade no dagi ɗum, billahi mi wartoto. Moi. Je suis foutu. Non, faut pas dire ça. Je te jure que je suis foutu. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa ngobba wonta nimsa. Ay, min mbeɗa jigi jam suudam, kon bonam de woppani mo deeƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗir mum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde ceranda waynaki, ɗaccuɗamo kanko goto winde makko. Allah addi nimsa gata jontaɗo. Ɓe gurti kono gontuɗa ko gaño gilli, a feji bonande fo sahaɗa hollitam. A haalanama o to yiɗama, yikko jeyba ma, ñani ñamde buuɗi maɗa. Ñande fo mi ñena haala caloɗa ka muɓɓuɗo kite nafe kala nde gongo boni ɓernde. O takki debbo ma e garde, reno serde nimsi tawi nama nimsi killi. Nimsete, mimi nimsete, mimi nimsete, mino mi nimsete, mimi nimsete, mimi nimsete, Jippimi nimsiti. Miɗo mi nimsiti. Nimsi gilli, woto haaɓe giɗo maɗa yagga wonta nimsa. Nimsi gilli, woto haaɓe giɗo maɗa ngoppa wonta nimsa. Ay, min mbeɗa jogii joom suudam, kono bonam de woppaani mo de.